حضرات مولانا شیخ باب جوید رضی اللہ تعالی عنہ ہندین تمون مرتضی عمر المدا حاضر تذکرم ہرتا کا گم فستان گو امین کو حبی da halin so iteri di faune tarbiya kala tarbado fu efti do kala goto der umma tore fu lebbi jena inde jippado hendu duniya yorno goto der umma tore fu dubi didi bawi do goto fu walliti dum hidde darda yabda be kosdim barkal ngal biddo fu tokkata era hidde yotta notugo inde goddo alluhawal ngal janginta goto fu no jodirta der duniya yela jodibe hautane dilobe ino wasare so itowole yewnirde gite bibbe hautane baba sare sey hobbe hautane wondabe erto yinirgo goto fu jam e jonde jam je ummatore fu marɗo daraja baɗiɗo to o mantaka ni amma o felatake bana wowa kala harka fu maran manoɓe hautade feɓɓoɓe duuɓi ɗiɗi ko sali kasidawol murtaba umar andirangol e abanjawol hautade badrul muniri fotti be sagdere feɓɓotoɓe kasidawol halikul insi wurti hokki hujjaji banguɗi laɓɓini kasidaji man ɗiɗi fu hikka bo kasidawol annabijo malloje fotti be liwe yakkotoɗe ha baituji ɗiɗi banani mi yerdai hala jippotoɓe mi yeccan hala ɓiɓɓerewɓe ngam mi yiɓe ɗon halko yawoɓe feere yimɓe faddanam ɓe ngata ɓe nyifammi yeeso fura accoye murtaba nga o manta sena ɓerde samgungel hagel yaktoya sunna maɗa boɗɗe jomututawal setamɗa halaba kolde golle amɓe kuɗe waɗu yadata tanura mabgu moɓiɓe hawtiɓe kokki ngam lemagol yincita wonnoɓe jemmaji be ñalomaji ngam wi'itago wurtina aybe tana maɓɓe ɓe fassiri baytuji ɗo dow ɗum aybe manga ko jawmu baytuji man wawata viwgo warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu sakiraɓe am yiɗi ɗiraɓe annabijo sallallahu alayhi wa sallam heɗitoɓe kasidaji amin miɗo yelana on hayruji kala wakkatiji fu inde am murtaba umar almaddaman to annabijo be ɗemgal fulfulde amin wurti min famtina jamare woɓɓe hoosi kasidare amin innitirande malloje ɓe hoosi baituji feere ha nder mare ɓe ɗon fe'ira amin be maji ɓe ɗo holla dow min laati yawnoɓe roɓe ko lestinoɓe daraja maɓɓe ko ko nandi be majum haqiqa min kam ni to mi latai ha nder himɓe wato aynoɓe daraja roɓe mi lastata ha nder himɓe yawnoɓe daraja maɓɓe ngam jamare no larirta harkari amin ɗo dillira ɗo ɗum roɓe man on ɗiɗo ɗon taɓi jahangal man jakobra be nanta saidaya pendo saɗan kasidare wurta a tawa nana ɗum hajjako brown hoosi teddinga kasidare man so ɓe maɓɓe min yahiri yeeso baba min keɓi du'aji du'aji mai bo ɗo jogi himɓe ha hande to banni kadi to ngam man ɗo hunde on ma nde nandai samma ɓe viya goɗɗo on ɗo fe'a debbo hakkilo ɓe yecca himɓe bo ha himɓe hakkilo goɗɗo feere nanga so amma ɗum ɗo waɗa nonnoon mai ngam min ɗo andi mi emata ɓerɗe yiɗi ɗiraɓe amma ɗum ɗo waɗa non mai ngam ummingo hakkilo maɓɓe watana ɓe suno ha ɓerɗe maɓɓe
to ko waswasuji goddi fere. So amma inshallah min firstan dum ha nder kasidare lawale annabijo sallallahu alaihi wasallam, kasidare windande kesum. Min tammi yofugo ngol ko arande safar inshallah. Ya mi yetti on sakiraɓe am yiɗɓe am, miɗon hokka on muyal bo dow ko dede ko salata. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Miɗo andi muyiɗo to muñiide fan ka eni kaefe tamiɓe diwtiyaader koyɗe mi yifini kaefe lenguri juuɗe ko moy ƴoni seeto somi kaefe yakoti dampini nayi walde fowahuñe kaefe. Buudejo tapoyi leddi o martiɓewe ɗum moyjo fulmatam jere suudu tamitawe gasɗeji je ngañaɗi nde wangiti miɗɗi wiya ha juuɗe am miɗon jogoyi pitiri laaruta waɗe kayfi miɗiji kamin yayi fadama hondu saare kayfi.